Salam alaikum bandirabe hettiyanko be yebi yanko be ayaw Piindi TV bismillah man rubindu jaydeli modon weltare min dañi huccide mon odo subaka talata hande ko wiran tan yo Allah wadanen jam goto fo salminama inde konon manama e jettode seren be men jejjita kay lawol gotol calminama njurama berta juude nyaaga du waw yupoy senegal e aduno fof haa do mboro saw holuden tiagal jamdu moy der leydi meden senegal e aduno fof ndiyam telotodam dam wona ndiyam jam kono kadi ndemaka wona ndema ganda dañata ngartam e leydi ndi dum non bandirabe hettiyankobe no subaka fu addande won ko buri tenktude e jaydeli di bani monde bay sata jayne wonne banum gorko Moussa Nia ba Moussa Mbalda en pine do jam alhamdullilah kono arandi arandi ba ma walani walantan dal e bubul walane bubul parce que Dakar aden di so tobani e sata jay so tubini wuli so tobani ina wuli bawdi di a yejjit dum wala bawdi championanim Quatrième vague coronavirus yo Allah dandu en hen Moussa Nia sabu troisième vague ala mo wopi wadde yimbe be yo paran dum sabu so wiyama quatrième vague nani ara tawoto ko nani lawol yo yimbe be beedo habude masque ji mumen yo yimbe be beedo jogade jeluji mumen ngonay wadde juude mo be sahafu kono kadi ne choodo sa yelti ha natte galle ma cumti boni no daadi bor dum itta ngulno yaay nange Moussa Nia hay so tay docteur mbiyani dum kam ko
ko hakillam tan sabu hay goto anda ko takkatay chomci di jaynde enquête colosque jaynde enquête bi ko le Sénégal pas à l'abri ben ko ngol ko covid 19 kono kay lay gel muma nouvelle vague 4e vague yobe sou Sénégal wato dilay ñu xani ni ay al hali wonno on ko ngarti directeur course ou nous devons faire en sorte que ces variants n'entrent pas dans le pays ay certaines variants di nena partout inder leden di adunde afrique hay dund europe on sababu de wiide makko mo jertina ko kay wosi yobe sou Sénégal yo jokku hormade dagal kan me ngare fonu dawru golla arde natala cerno alassane sall olon coalition mo may trable wad dar no wi jotna cerno sall sall no en pemiyal ngeede quotidien le quotidien quotidien le quotidien wi ko besku Sénégal ine nganda ko hege dum ni ko na fego ba sall ko nganda ko kulbi ni ngala be mbi ko miskine be awlin jewlin ine kewen der le Sénégal al fit miskine awlin jewlin mo fi baye di sani mo fta nesan ndaw ko hewe leydindi ko dum be kala be mbi ko 2000 nganda ko 2011 e won be don miskine be wala minen miskine be min gonno ko ujunna am min gonno ko million ngaji joyo di cialla jetare kono ke ye e hitani 2018 min jettima nganda ko million ngaji jeegom ma dum le tawi der hello jenay der jayde quotidien le quotidien tegal kan nona be ngari e sen jay tutu diol mo podor departement mo podor e match nganda to yubanno ton nawetam ene wayno ko besu pete e besu bokke jallumi kadi hare kulbini de mbi ko jou a coup de machette fonno tutu footballo jouer footballo ko no jouer nganda ko jaseede e labbe dum de fofu match de football en tere de le lebo jandi ko tutu ndaw ko jarani jandi la squad jandi la sa ay koy ya natalla pap samba badjana nganda tigi expert auto soudi ko ko amadou sall o wi neni actionnaire ni ni propriétaire de mon entreprise encore moins mon client ene wayno non ko ala hali nganda ko sport auto tawte to ala hali expert auto dg worona ko pre nyama to nganda kay ko juu nyaata dum de woni ko nganda jene ko be la sa garte no ane ni tagal kan be ngari nganda ko resultat din enquête ASD agence nationale de la statistique et de la démographie d'un pays plus de 6 millions de pauvres au Sénégal. So tayi Sénégal ñam dati ene wadi dañ bi ko rek ene wadi bi nga ndaw miskine dum kam ina anda vox populi ari ko nga ndaw ko na talon khalif jean khalde mourido wirde ko sirina muntaha bashiou mbake ene wayno be bi ko lo khalif désamorcer les mines anti macky sall wolé ti tigi nga ndaw ko hore lindi ay san yakko fur ya ton ñande sappo jetati jogor wona ko ñeloma asset fofu de ko nga yaade udure do oron hôpital mo niveau 3 mo ndati kam ko hore lindi o yubini dum wala beno dadi dum tu quoi ene wayno khalif jean ala wi ko kala wala ka ko ganda ko jalkidde han bonni de ganda ko garagal president ya denen te kala badu dum kadi yo fama wonani ganda e digal makko kanko wi nono serina muntaka basir makay le khalil jama de moy alandi musa nya won ko yimbe be mata wa pamani wala won ko ganda abe jibondira dum saha fof jahangal gardido leydi e wuro saha non magal ina badi amo yahaton koyde ganduda ko koyde ne jewtinda hitande fof so magal yettima amo yahaton kodo non won ko ganda wattake saha non e gardido leydi ina parane so ari min gulla dum wala min ulay dow mum leydi dum non woni ko ganda khalif general o kanyum kam wi be yobe ndutto hen tiagal sabu kala ko be mbadi gardido leydi ndi so fayi ton koyngal mum be mbadani mo kono ko kanko be mbadi so tay tan koy ndigal be notito mabbe notito o do ndigal jayne ngendire le soleil le soleil be bi ko touba mi en garde les éventuels saboteurs en way nono ko kungi ganda di e gardo gol la sinu muntaha basir mbake ko asad o do ti ganda ko hore lendi yullero ron gam uddide o do duma e gardo gol la sinu muntaha basir mbake en way non khalif general o holiti ya kala tabi do maksal ko kanko sabedi kala tabi do maksal wona ndigal makko kan tan de le saboteur de jayne le soleil tagal kara san jay karim ha woni procureur CPI Cour pénale internationale en way arti ala khali justice internationale ou Sénégal par exemple Sénégal en nganda ko ko ne wasire wala men en tournore ala khali justice do intervenir winda de kala tiagal jilu ma ko go wodo en der leydi Sénégal kala tawi der leydi debbo tata ko der leydi le soleil dum woni yende mokko jaynde sat uddita man jaynde sat ay sat jaynde ay ko natalo on gorko mo dundu e nganda ko goto fetano be ngana leydi Sénégal ko ko medde wirtinde parce que Sénégal wite ko damba ba rewal non sen jay wurti odon godas ene wayna damba ba wari carrière mum gasni do carrière mum footballiste ni ke fin de carrière do dum ko tiagal djubi chapan tati djegoma e ngala tigi touba damba ba wari dum football international ha jon non me gay e nganda ko ligue des champions première journée phase de poule e kiki dan do tigi sok barça bayern ene wayna ko andati ci saba united et chelsea sur le pont ne tawen der ne do jan tagal kan esa ni ay barode dewe non da kay ko barode gendi yi dewe leydi Senegal kanyo tigi ene njabal toto yawnde ngam ko yengelon kawgel a fo basket féminin 2021 hakko non be kibi drapo toto estat maris ngaya mo dambo jo wala ben mo grand Dakar hakki tigi
kambe kala be nganda ko kibi wono drapo tagal ke ya nganda ko yaade ko dal gelo ko gelo yubi ne dum toto leedi kambe dum non ndesan de mo danale yebende dawte e kala gada ne jani leedi yebende wodo be de wonno tan be ngaddana amen kubo min goot min kam min gooti dum jidane be ganduda be so kranke di yettima demi final wala quart final tan natto heptinede yimbe ketto dum kadi hagillaaji mum en dutte o do gorko mo ganduda kanyum a jeewano o kopareje a jeewano o ko neddo o politique jeewano o ko député jeewano o ko président halan no tan tawa hala mudum ko jeewata hen ko Allah Moussa Nia 40 ans sans faille ni faute hmm dubi chapan nay ganda ko jodi e chef khilafati wala men ko jodi o do ton tijaniya do yinda leydi sanaka ndessan ko gor meena nan deje wallahi deccino utino djurum deraw hukuma anecdote tohos mo mam abdulaziz daba malik wada ko godo me def arrete wonder gala makoy sam ndjay nganda ko duhilimu furimu ala fo ko ala te ko ontoni mu ndesan to wonda ko sin babakar si abdou on bi ko ummi de fitin ko o ko sa jotta to mummi dalo sa jotta yaltini me famiya la djimali on djoti ndesan asen ya on djoti do gorko du ha par yalti gallo aussi na bi yaay der djumaaru calkinda djula dat di ñaf dal ndaysan pare ubi or makko ubi soforo yo jiddu ganda ko gawri maaro fuf ore ore o yi non o don o ñafla kam ñafla te ko on toñi ndaysan o wol mu ñoo ko toccer ya fo toño ya fo hmm ma abdou no waano ni ay sen ngay senegal e fot nu ko dem mako mu juuy ge yo la mu tay dum ñara don ko se tay en bi den kallo hal mako 20h do tawam te wegen da dal non tigi Moussa Nia non tigi sabo ko gorko mo ganduda kongudi mudum ine heptinano kongudi mudum ine hettetano Moussa Nia ha joni sa jewi bangal do wiyanno yete asada wota an député wo hoto jew dum ko ganda woni intérêt gardido leydi ndi kono jew intérêt jojjinbe ma don be woni askano jew ko nawma ton ko woni askano jew ko ganda ko kanyum saabi hande ndarida ada jogi kongudi mumente mbawa
yettade ton dum woni kongudi ganda o haldino dum e sardiyankobe e dum don non koy le sankare lamin geyi wonno wala ko way non so fay so fay mi jumi do woni ko ganda yete ko den wonno o wi yete hande on ji jaado goto fu ko do rewata woni kongudi ganda musa nya ha joni ina hutore goddi goddi di ganda o ma halanno dum yimbe be gonka mumen yimbe be no jaadirta taw jaadigal gal wana gonga woni ko ganda fuf o ma halanno hen musa nya te hay so kongudi di fawama wayata ko no hande ni sabu dum don fo ko hande buri jewtindede yimbe be nana nyinga sardi yankobe musa nya hande yimbe nani jaada taw berde mumen gona gotum musa nya yi neddo ne halay neddo ko ganduda wana wodani taw atawaka ayiani kono ni taw ni wodani kala dum e dow neddo wo di don fof hande ne woni ko ganda amo darotano hen kanko mam dabba mo ganda kongudi moko saha fof ina heptina e der leydi ndi moy farman gel gongel 1987 mam abdou djeno ganda wala mel ko kam udino djumamul dendori e ono insta hawl ko nungu to hawre nungu do wajibe biire gaddanam ganda ko hadde sintalo ko mo tedelo be gaddanam ganda ko be jeew solution holno takir o sul erimi tewi dem ko non takire mi sul erimi tewi wala dem ko non bindiram mi to wadde ngari ko don tambir ko mo o do djuma dendori ko kam ko dinu ko wuram ganda ke ala di asan woda bin kala ko tepper mun bindul fo tepper am da so Allah jabi ma faw don tepere ba inshallah kono haden uddude musa nya ko weltinte tan woni hen kono haden yettade don serigne babacar si mansour kanyum ne odo saha jode helafo ina wade ziar no fewi amin chakadum juude amin nyaago dum duwa sabo kanko ne koyden koyde tan woni kala ko ganduda handi kewi mawo yaltu o hala hen o ko wawi ko so hedama moji so heda kane tawata ko hali hen kongudi moko kanko serigne babacar si mansour yo allah junnu jonde moko dum non abdourahman cissé tonto diwan mo france salminama o jurama a cerno lamina sokoto marché geltape kanyum ni yijita kayla gotol fatimata job e kalidou ba aminata dia kanyum ne salminama aissata dia tonto diwan mo france ben ko mawnira bam ne wonde tan e funti sal debbo mo dara halaybe wala mbiyen debbo mo gede on woni bamum ko capitaine sal ne woni tonto france kanyum ne salminama jurama sabu ko bidbe mojbe mojjo ko biddo mojjo darido bidbe mojjube musa nya daribe daranibe famiji mumen koydi kongudi uddeten robindu jaynde li meden bani mon debay sata jay wonno banum gorko musa nya hedan no ne bangal camera ko masur saw alias chat wondude amadou touré.